alhamdulillah rabbil alamin eden yidi halde dokkal allah subhanahu wa ta'ala ngal rokki dine l'islam taw en rewni dum e jungo nelado allah sallallahu alayhi wa sallam en jangni dum e dokka sheikhuna tijani radiyallahu ta'ala anhu allah en rewni dum e jinnaabe men e serambe men e cerro men cerro sidhaj muhammad ibn sa'id radiyallahu ta'ala anhu mo ganduda yettode ne wodani allah ko feñi e aduna ko do wiite cikkiti asli makko ko nere o nehi ko gangel o rewi ngidinon o rewi boki yawe ay o rewi mbaani o ari cilon o ari cilon o wadi galle hore fonde kanko cerno radiyallahu ta'ala anhu o do video no o huccini koy aduna o fof kono o buri hoccidde ko do e nder leydi France e sukaabe men wiitebe besgu dental jibinaabe do e nder ndiibo leydi ene golla deedo golle ene jidi famde deedo golle be ganda deedo golle aliyankoje cukaagu ala hen famdude ala hen cerno cheikh tidiane radiyallahu ta'ala no jogino almudu on wiite ko sidi damrawiya tazi on don sidi damrawiya tazi yaltir aduna ko duubi no gasse jeetati kono hade makko yaade omo yiyanno nelaade allah sallallahu alayhi wa sallam laabi nogas e nayi tawa ko gite makko o yiya nelaade allah sallallahu alayhi wa sallam tawa daanaaki so woni yeddude ɗum enen eɗen nganndi ɗum ene gongɗi ene jaɓɓaato allah subhanahu wa ta'ala ndeke noon cukaago ala kanko ceerno sirajuddin radiallahu ta'ala anhu o adi yiide nelaade allah sallallahu alayhi wa sallam e gite makko ko taw o heɓaani duuɓi sappo e jeenayi ɗon ɗo ngijilon ɗo omo ɗowi ceerno makko ceerno ahmadou mouhtar an woni biyeteɗo ceerno yarabal alhamdulillah rabbil alamin ɗo rewi foof ha o ari e junngo ceerno men ceerno hamadou baba talla radiallahu ta'ala anhu jangguinimo bindi nehimo rokkimo lawol cheikhna ahmad tidiani ardinimo e lawol cheikhna ahmada tidiani eywa alhamdulillah rabbil alamina o waɗi galle hoore fonde o jotodiri e ceerno men ceerno hamad baro nehimo e hadara allah yettinimo allahu subhanahu wa ta'ala gollodiri e makko o yehiti sirlaji aali hollimo sirlu lawol ngol gollodiri e makko e lawol ngol ɓeeɗo ngoni wiiteɓe serno makko seremɓe makko seydi ban oumar radiallahu ta'ala anhu tanu cheikh tidiani waɗi hen ko waɗi hen ko alhamdulillah rabbilalamin ɗo e nder ndiɗo leydi a 1974 o neli ɗo koolaɗo makko ɓi ceerno makko ñaamo makko musidɗo makko ceerno hamadou mansour mo ceerno ahmadou barambour radiallahu ta'ala anhu ari ɗo golli ɗo ɗeɗo golle gollodira ɗeɗo golle ha hande enen wiiteɓe ɗo sukaɓe ndiɗo leydi jinnaɓe meɗen gondi e ceerno men ceerno hamadou mansour ene mbaddi e muɗum ko mbaddi e mum ko yettode ne woodani allah ha yetti hande e golle meɗen hande yettode ne woodani allah yo allah juurnan en gurnam seremɓe meɗen ha tengti e khalifa ceerno men ceerno ahmadou tidiani ceernoji ma saydou nasarahullahu ayyadahu e mini ko en eɓe ɗowa ɗeɗo golle guila e daka ndiɗo leydi ha e dakaji baɗoji toon e fouta ha e dakaji baɗoji e ɓundu ha e dakaji baɗoji e mali ha e dakaji baɗoji e dendangal jokdi windere nde e daka baɗɗowo amérique ha yettiɗo e daka france hande e gardogol ceerno cheikh tidiani mo ceerno ahmad baro mbour radiallahu ta'ala anhu ɗum noon daka o yettima eɗen gandi fayana ko daka yettima saabu mi sikki ko 11 et 12 hon kadi daka o décalte woni outre nduɗo lewru ndu paɗen yettoɗo wodan allah eɗen gero hen julɗo foof eɗen gero hen tidiani hen ko foof eɗen gero hen almuɗo foof eɗen gero hen ɗemɗe foof eɗen gero hen l'islam foof ha tengti e sukaɓe hankkadi doole mawɓe ɓe ɓe gasani kono noon eɗen jiiɗi sembe sukaɓe eɗen gero sukaɓe leydi ndi haaloɓe hen safarore haaloɓe hen français haaloɓe hen poular haaloɓe hen ɗemɗe keddiɗe yooɓe gandu ɓeɗo golle ko golle mabɓe ko teddugal mabɓe ko golle l'islam ko golle sunna ko golle tidianiya ɗum noon on calminama on juurama yon ɓeydo andude eɗen joguiɗo sukaɓe ko alda e wiide kaari walla kaari eɓe gandi koye mabɓe eɗen gandiɓe eɗen jiiɗi yoɓe ɓeydo tinnade ɓeydo wattude hakkillaji mabɓe e ɓeɗo golle ɓe balla mawɓe ɓe mawɓe ardiɓe ɓeɗo golle ɓe balla ɗum ɗen ɓe ballodira hen ɓe jaaha ɓe mbaɗa sensibilisé ɓe mbaɗa communication manquement de communication moƴƴani saabu oɗo diine o maaha koye kaldigal o maaha koyeko haala allah subahanahu wa taala wi seydina jibril yo wi nelaɗo allah sala sallm iqra janggu janggu nde o wimo janggu o yamirimo o lance message o ala ɗo heddi nelaɗo allah sala sallm wi innama buistu li utammima makarimul akhlaq min neldami ko ha mi timmina ko ɓuuri timmude e teddude e jikkuji ɗum noon ko nela e muɗum ko ɗum woni ko yahata ɗum noon ɗo e nder ndiɗo leydi france kañum woni yumma mayri kañum woni yumma golle ɗe ha yetti alam o foof ha yetti nokkuji ɗi foof ɗum noon vive
dina l'islam vive sunna ngala ala satam vive la tijaniya vive nakadi demgal pular vive kadi cerno men cheikh mohamdou mansour seram be makko vive cerno men cheikh ahmed tijani seram mourou vive min do natirmi do cheikh mohamed abdou rahim cheikh ahmed babou tall khalifa hadra sirmi cheikh mohamed salah cheikh abdou rahim en salmini o en jurma en salmini bandirabe julbe fu eden be yen beedo tinnaade yen beedo jaggundir yen beedo hulde allah yen beedo oftade jamiro djal yen beedo kadi jangude e jangude jaggude ko laabi jaggude do laabi jangude diine mum anda farilla anda sunna anda longal anda jokka kadi en dam la fatirnilte kadi jokkondiral hakkune meden ala o ko islam ala islam arab ala islam français ala islam turki ala islam ne kadi to e ga ala kadi l'islam moderne inna ad-din 'inda allah al-islam diine mu allah subi labi jabi yamiri ko diine l'islam ko heddi ko fo non nous tous ko allah tagi en allah yamiri en allah kadi jogi en allah kadi jogani en ko gondene do mudum ko dum non eyo kanko tagi en gorko goto kanko tagi en debbo goto gorko goto woni baba adam alayhi salam o tagi en debbo goto woni nene hawa alayhi salam eyo o tagi en non ko ha ndewmo o wi buri teddude e men e makko kadi ko burdo hulde allah ko heddi ko be ko to be ko ga dum ko li matrik ko matriculation tan ko li taarafu ko hangando diren sa yi o ene wayni ganda ko di leedi je sa yi o ene wayni ganda ko di leedi je kono non ko gongdi ko ko laabi ko guldi allah doftade jeni rojal e wadde kala ko fuli wadde non alhamdulillah rabbil alamin ko haalire hi ko hada ene hi ko yamira ene hi kono fof al aunu minallah en ballirima allah sabu sembe allah subhanahu wa ta'ala e ballal nelaade allah sallallahu alaihi wasallam e dokkal cheikhuna tidiane radiyallahu ta'ala dokka seram men jinna men yo allah hokku en nande e jabde e doftade e yidde e fellide e wondirde hen allah e nelaade mudum alhamdulillah rabbil alamin ko gido mon musidde mon ali wiro jop gorko mo kay hey lolirdo cipiro e basal kabo man binnagal al aunu minallah on salmina mon jura subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.